Eyi. Allah wi mo, qul, wi an Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a'udhu, miɗo mooli, bi rabbil falaki, jeyɗo subaka, min sharri ma khalaqa, e worode nde o tagi. Ma noon, wa min sharri, e worode, ghasiqin, jamma, idha waqaba, so jamma o niɓɓiɗi. Wa min sharri naffasati, e worode rewɓe tuutooɓe, fil uqadi, e piɓle. Aɗa anndi ɓeen ɓiɓɓe labiide ɓe. Labiide no jogii ɓiɓɓe rewɓe kadi bonɓe ɓe ngannduɗaa ɗum woni ma noon gollotooɓe ma noon. Ɗo anndi mbelew debbo kadi fof ɓe mbi ɓuri bonde kadi ne mbelewa kadi hay worɓe ɓe ni masalan. Wonno nde joomum en ellini kadi nden fof ɓuri waawde, wonno ko gelle nefniiɗe tan nden woni ne mbaawi kadi e ɗumanajum. Wa min sharri naffasati fil uqad. Wa min sharri, e worode, hasidin, hasidi, iza hasada, so feññini ngañgu makko. Allahu akbar. Eyi, manan ko ni en, e wiide noon, manan ina salo ɗum nde, way kono candallaagal ni tan. Ko ni manan woodi, wonde mbilew ngu wooda. Mbilew ngu no woodi no feewi. En sabi ijma'u sahabati en fof no hawri manan e woodeede manan mbilew ngu. Ɗum ɗo tindini tan, ko e faamaama ɗo tan, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko jogii ko, ko wahyu min Allah. Wona ɓe mbiyatnoo ko bileejo. Ni sinno ko bileejo kay, so ɓe mbilii kay, manan mbilewaagal makko ngal taw ko ɗum haalanta mo ko ɓe mbaɗi ko. Alaa, haalani mo ko Allah. Allah telline makko ko aayeeje Qur'aana, yo kaal wonde ko ɗum ɗo, ɗum ɗo tan woni ko adallu dalili, wonde ko kanko ko jogii ko, ko ummori koye Allah, wona manan e goɗɗo ummi walla manan ko nanndi heen.